Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala bisimilla mon e kelle gadanero ɓindo jayndeji alarba nogas e go lewru août 2024 bisimilla mon e roɓindo jayndeji puɗortonen jayndeji men koye jayde guendira leydi Sénégal jayde Le Soleil yarti e hanki ko yetto noon e conseil interministériel batu jagorde tawi ko heeringo ko yetto noon e jewtade to banggue port autonome mo Dakar Bargny Sendou e gardugol mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko ko abbi e nogas e jeetati mesure mbiyen pellitte ɗum woni ko ƴetta yiide kanko Ousmane Sonko ma ƴewti gonangal hani e gaynugol juɓɓingol wonande ɗen golle ɗe ganduɗa nene mbaɗe toon to port mo Bargny kamɓe Sendou wonande e ƴewtade gonka port autonome mo Dakar wawde waylude yoga e kaɓɓirɗe ha daw ko jaaduɗe jamanu kono kadi warti e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade port autonome mo Dakar to banggue wonande on déficit mo ganduɗa saabi ko koppareje kewɗe ɗe ganduɗa leydi Sénégal ana wasa ɗum hitande kala kono kadi kanko Ousmane Sonko holliti ɗeɗo golle foof de ne wayno ko ɓuuri ujunnaji 2 milliards pawɗi temedde 5 e capanɗe 7 milliards e koppareje men franc CFA woni ko laamu nannata jungo e jiifa beele wawde safrude ɗiɗo caɗele kono kadi e gaynude ɗiɗo produit ɗi ganduɗa nana e ko yete ko e golle jayde Les Échos arti koye gonka presse ka wurata o saaha e nder leydi ndi ɗum ɗi saabi kamɓe presse ɓe mbaɗi jungo e faandu yiide wonde alay saago kay ɓe mbasa ha joni ɗoftade ngoɗon noddango CNRA noddi kono kadi artude e caɗele ɗe ganduɗa o saaha wasde ɓe nandirde eɓe ganduɗa ko kañum woni jagorɗo kalfinaɗo communication laamu ngu woni ministre de la communication Aliou Sall kono Les Échos arti ha joni e omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e jaltal mum hanki ne wayno ɓe mbi Ousmane Sonko attaque e koñ tawi noon kanko Ousmane Sonko o yani koye ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol walla mbiyen opposant en jayde Vox Populi arti koye kan haala Ousmane Sonko reprend le combat politique et les menaces Ousmane Sonko ƴettiti gaawe ha joni kanko Ousmane Sonko hanki nde waɗi jaltal makko yani no fewi ɓen ɓe ganduɗa o saaha ko kañumen ɓuuri dowlude artoɓe ko yitno noon e gonka leydi ka to banggue wonande politique mbiyen dawrugol kanko Ousmane Sonko o arti hen no fewi jayde Sud Quotidien arti koye port autonome mo Dakar jonde nde ganduɗa ne ardi ɗum kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko to banggue ƴewtade alhaali gonka oɗo port Sendou kamɓe Bargny kono port autonome mo Dakar wawde waylude ɗum koppareje ɗe ganduɗa laamu ngu ma ƴettu beele ha joni reftinde gueɗe ɗe lawol to banggue ɓamtare faggudu leydi Sénégal ɗum saabi jayde Sud Quotidien yi l'état en quête kono kadi kamɓe ɓe ganduɗa ko jayde Sud Quotidien arti ha joni e haala hakkude omo ganduɗa ko Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football e omo ganduɗa ko Maymouna Dieye Faye jagorɗo kalfinaɗo coftal balli culture kam e jeunesse en ƴeewoytu jayde l'observateur arti koye jillu ngu kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence waɗi ɗum toon to wuuro teddugo ngo Touba kanko omo ganduɗa ko président de la république Bassirou Diomaye Faye o holliti ngam wawde ha joni safrude ɗeɗo caɗele toon to Touba diɗɗe tuɗoje addude ndiyam kelalam belɗam toon to wuuro teddugo ngo ko abbi e temedde 2.5 milliards e koppareje men franc CFA ɗum woni ko watte e ndeɗo e ɓore toon to Touba en ƴeewoytu jayde Besbi le jour arti koye haala cotmami cortumami hakkude Cheikh Dieng kamɓe Cheikh Tidiane Dieye e yiide Besbi le jour loin de la réponse binu deg yiide kay oɗo saaha ne wayno ngal ɗo jaltal ngal ganduɗa Cheikh Tidiane Dieye yalti koto banggue ɓen ɓe ganduɗa ko technicien ji mum ɓe yamiri nde mbawata ha joni jabtade kanko Cheikh Dieng yiide jayde Besbi le jour wona haala ka ganduɗa walla jaltal ngal ganduɗa ɓesguji leydi Sénégal ana paadi ɗum kono kadi ɓe garti omo ganduɗa ko Ousmane Sonko jaltal mum fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko opposant leydi Sénégal en jayde l'évidence arti ko e Bougane Gueye Dany kanko Bougane Gueye o arti e alhaali onance cottumami hakkude Cheikh Dieng kam e ministre de l'hydraulique jagorɗo kalfinaɗo o e assainissement kanko Cheikh Tidiane Dieye e yiide Bougane Gueye wonande kaɗo haala kay ɗe dole ɗe ganduɗa Cheikh Tidiane Dieye to banggue deƴƴere mum ha joni ana jogui ɗum ne waynude alama woni caggal mum so wona Ousmane Sonko mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal
en ƴeewoyto jayde li quotidien article e kan haala hakkunde mo ganduɗa ko on mo ganduɗa ko kañum woni pollonoɗo direction mo ona Cheikh Dieng kam e Cheikh Tidiane Dieye kono kadi e yiide Cheikh Dieng ha joni ko hande o ɓuuri darade tumde o mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye ɗum saabi li quotidien yi Cheikh Tidiane Dieye dans la tournante e yiide en ganduɗa ko li quotidien Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement ne wayno yamiri ko technicien ji mum nde mbawata tigui jabtade kanko Cheikh Dieng kono kadi li quotidien arti ha joni e haala hakkunde Maymouna mo ganduɗa ko Dieye jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli haala mum e mo ganduɗa ko Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football. en ƴeewoytu jayde source arti koye kan haala cortumami hakkunde mo ganduɗa ko Cheikh Dieng kam e jagorɗo Cheikh Tidiane Dieye jayde source arti ñande nogas lewru juin ha nogas e tati jillugu kanko jagorɗo wanno toon to Cap Skirring tawi noon ko billet aller retour Dakar Cap Skirring Dakar ne wayno on billet aller retour ko ONAS ƴetti ɗum en charge e yiide wonande jayde source kono Cheikh Dieng holliti ko hande o ɓuuri darade beele tumde o mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement kono kadi omo ha joni dari beele ha joni gonga ko laaɓi wawa yitede e kan haala kaw haalno tawi ko e omo ganduɗa ko ministre Cheikh Tidiane Dieye. en ƴewtu jayde tribune arti koye caɗele gonka jaydeyankoɓe walla mbiyan presse o wurata o saaha e leydi ndi kono jayde tribune arti yiide kay ɓe ganduɗa ko des média caggal nde laamu ngu waɗi publié to banggue wonande aide à la presse kono kadi artude ko yitno e to banggue ittude des média wattude ɗum e ɗin entreprise uji ɗi ganduɗa gonani e en règle kono kadi tribune arti e hakkunde omo ganduɗa ko Cheikh Dieng kam e Cheikh Tidiane Dieye cottumami kono kadi on ɗi ganduɗa yamirore kanko ministre Cheikh Tidiane Dieye o yamiri ɓen ɓe ganduɗa ko technicien ji toon to ONAS beele tigui jabtade mo ganduɗa ko ex directeur général mo ONAS Cheikh Dieng kono kadi ɓe garti ha joni kamɓe ɓe ganduɗa ko jayde tribune o mo ganduɗa ko kanko woni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mo Dagana tawi kadi ko neɗɗo mawɗo mo ganduɗa ko gandaɗo e Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. en ƴeewoytu jayde las arti koye Ousmane Sonko ne wayno arti ha joni e yande ɓe ganduɗa ko opposant en ɗum noon ko hankkinde o yalti kanko Ousmane Sonko weddima gawe tigui wonande opposition leydi Sénégal. ƴeewtu jayde le verdict arti koye haala tawi noon ko hakkunde omo ganduɗa ko Augustin Senghor kam e Maymouna Dieye omo ganduɗa ko caggal nde kanko ministre kalfinaɗo sport coftal balli o namdi omo ganduɗa ko président fédération sénégalaise de football nde wawata tigui addude koɓe mbiyata ko rapport bilan tawi noon koto banggue wonande ɓeeto ko yitno noon e ko ɓe mbiyata ko tawi yowitno koye CAN 2024 kam e coupe du monde 2022 e yiide Augustin Senghor ɗum ɗon kay ko kanko ɓuuri jogade ɗin kabruji nde tawno koye ngal jagorgal tigui o wonno o saaha mbiyen hande ko haala cottumami tigui woni hakkunde kanko jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli e président fédération sénégalaise de football. en ƴeewoytu jayde le témoin arti koye duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko yawti tawi noon ko nguɗo janggu toon to Madina Mankagne ɗum noon ko hakkunde koninkoɓe leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa ko MFDC mouvement des forces démocratiques de la Casamance e yiide jayde témoin ngun janggu wonno ko ñande sappo e jeenayyi lewru août 1997 hitan ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi toon to Madina Mankagne ha ko ɓuuri capanɗe tati e tato ko ninki ɓiɗɗo leydi Sénégal najo hawruɓe e ladial e ngun janggu ganda waɗino to Madina Mankagne jayde témoin arti hen. jayde direct news arti koye haala Cheikh Dieng Cheikh Tidiane Dieye e yiide jayde direct news de quoi a-t-il peur wonande mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement ɗum noon tumumaji ɗi ganduɗa kanko Cheikh Dieng ha joni de omo jokki tawi kadi ko yiide dalninorade wonande ɗin preuve aji ɗi o jogui ha joni kay omo jokki tumde omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye e yiide jayde direct news holko saabi walla kulol ngo o mo ganduɗa Cheikh Tidiane Dieye ne jogui ɗum saabi ha joni deƴƴere mum nde yaltani kono kadi yamirde ɓen ɓe ganduɗa ko technicien ji ɗi ganduɗa ko ONAS beele wawde jabtade waddude peeɗele guite omo ganduɗa ko Cheikh Dieng ko ɗum saabi jayde direct news arti hen kono kadi yiiɗi o saaha holko Ousmane Sonko faadi e kaɗo haala hakkude Cheikh Dieng kam
e Ousmane Cheikh Dieng kam e Cheikh Tidiane Dieye uddirten koye jayde coftal ɓalli jayde tribune sport arti koye haala hakkunde Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football kam e Hady Diène mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli nde o namdi ko yete ko noon doggol to banggue ɓeeto bilan mo ganduɗa ko kanko président o ko yeytuno noon e coupe du monde 2022 et CAN 2023 beele tigui kanko président o wawa addude ngol doggol ɓeeto ne wayno noon e yiide jayde tribune sport Augustin o mo ganduɗa ko président fédération sénégalaise de football o waɗi renvoyé mo ganduɗa ko jagorɗo toon to dage mum nde wata tigui ƴewtade ɗin kabruji ɗi yiiɗi namdade kono kadi ɓe garti e ko yoytuno noon to banggue wonande coupe to banggue équipe nationale Aliou Cissé ko yeytuno noon ha joni to banggue oɗo match e lewru septembre fuko koyguel ngel ganduɗa ne tija leydi Sénégal ɗo e lamorgo ngo kanko Aliou Cissé ne wayno mo ɓangguin on liste makko ñande capantati lewru août. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓinomo ne kelle gadane roɓino jayndeji min dokka mon adi alkamisa janggo sa hawre welede Allah on jarama.